rahmatullahi ta'ala wa barakatuh weltare bibbe fulbe andi dine ma walla mbiyen hettiyankobe e yebiyankobe weltare tv en calmini en juurima en jetti en donima dendangal bandiraabe kala to ngoni eto mbaawi wonde fof sikala ko hande tigi woni nyalaw men gadan wadde odo video e chaîne men walla mbiyen e télé men biyetede weltare tv ngam arde kadi feccude e modon seede ko ganduden beleden ba wallitirnde tawno goto meden fof addere ko seede mo jogi o seede o e seede o dindine wona seede mo ganduda enen fof eden bawi naftoraade dum en nyaagim hen yafuy non so tawi do to batten video do batten dum ko der galle men ko der jardin men sabu hande en wadi nangi jidden kadi ko profide en buubi seede kono non jidden ko profide nangi nge seede enen non hande addi en do ko ngam halde ko wiite karalle kesse de tawno karalle kesse ko karalle kutortede no feewi e hande e rendo ngo gonden do ha cinti non e leydele burdo dowlude e der aduna o en kutoro dum no feewi de tawno wayibi mbaadiji kewdi ha cinti non to bangi jeegu hande jeeguji kewdi hande so tawi en ji leydele kewde ha cinti non e leydele europe tampani sabu ko gonga wontobe tampi de tawno wona gede de fof mbaawi yaade ko wiyete internet kono noon geɗe keewɗe haa tinkti noon to bange jeegu ngu sen ji société ji keewɗi janani ko société ji ganduɗa ko société ji jeeyoji ko bange internet ko wiyete digital digital noon waawi wallude no feewi goo ngam waawde wadde ko wiyete fidélisation ngam waawde marde ɓen kilianeɓe soodoɓe ɓe ko ɓen holno waɗirte ha mbawa marde joomumen ɗum ɗon fof noon waɗete koye nder internet ko ɗon ɗen gollorɗe ma en garo hen so gueno haaji kono hande objectif walla mbiyen fandare oɗo vidéo wona toon yaari kono noon koye gueɗe gonɗe e haqqille meɗen gam wawde kadi feccude ɗum e bandiraɓe ɓe mbawa famde holko woni digital holko woni internet holko woni réseaux sociaux nde tawno enen foof eɗen kutoro ene saɗi neɗɗo gonɗoɗo hande e nder aduna taw so tawi kay o ɓuuri duuɓi jeetati walla duuɓi sappo o ala téléphone kamɓe foof eɓe jogui téléphone kamɓe foof eɓe kutoro yiɗo celcelti rendo woni internet woni réseaux sociaux woni facebook whatsapp woni google plus woni yoga twitter woni instagram woni youtube woni e goɗɗum e goɗɗum viber gasata eɗen mbawi ñalluɗo hande limtude nde tawno yimɓeɓe hankkadi gandi technologie pinde foof ene sosa application muɗum ko fati hen nde tawno ene ƴeewa wadde ko ɓuuri ɗum goɗɗo o waɗi ko nde tawno miijoji ko noon rek neɗɗo addat miijo muɗum yimɓeɓe ɓoltino e miijo muɗum kadi cosa miijo ɓurgo ngoɗon miijo sen duttima e télé no wano handini e tileji baaɗi ɗi foof ma aduna arɗo ar hande a sohlani écran télévision a yettoto mbaɗa ni jiya écran dowma jeeɓa mbaɗa ko poɗɗa rosa gayni mbaɗa ni udda jaaha hajuma wattama ko wiyete encombré wattama haydara ɗum noon hande enen kaalaten koko fati e whatsapp whatsapp ko kutorgal bangal fayida goo ene wawi walludema communication hakkudema walla kaldigal hakkudema e ɓeɗon yimɓe ɗiɗi ene wawi walludema e wadde ko wiyete publicité e hollirde yimɓe gueɗe ɗe mbattaɗi tati eɗen mbawi jottodirde gam wawde wallutirde kono noon en keeɓi message uji kewɗi ko fati e ko yimɓeɓe kalata ko wonande kala neɗɗo pinɗo ene sosa ko wiyete groupe gam wawde jottodirde e yimɓeɓe ko hunde nafoore ene wawi jottodirde yimɓe ene wawi hokkude yimɓeɓe pamotiral nde tawno yimɓe hewɓe hande janggui gueɗe kewɗe e ɗiɗo groupe aji goo ene heewi groupe aji jangguinoji ɗemgal ngal nde tawno il faut ko ngal ƴellite eɓgal pular ngal donc yimɓeɓe foof en jangga hen ɗiɗi yimɓeɓe jottodiri nde tawnoon wonno yimɓe jooɗiɓe duuɓi e duuɓi taw ko sehilaɓe e aduna o no wayi jonini jomumen mbawi ɗannade jomumen mbawi yaltude yaade banggueji goɗɗi jooɗima fodde duuɓi nogas duuɓi sappo e jeetati duuɓi sappo e joyyi taw jomumen jindirani kono hande e nder whatsapp ɓe jottodiral ngal tigui wawi wadde ɗum nafoore kono noon en ji whatsapp o kadi bonni gueɗe kewɗe nde tawno enen foof
wonno kutortuden WhatsApp sen ganda ma en bat tiadel de non ko neldude o joji di importani neldude wala halde ken potani halde wala wadde gede godde de pewani e der WhatsApp uji di mankal no rentorte e gede godde kadi ciumide e WhatsApp de yimbe be kadi ganda wona en wadi andube kono yimbe be fof gandidani dum tagi il faut ko yimbe be pecce ko fof ko andiko goddo waawu hutrade dum non ko hande ko dum badaten bele ko dum badaten hande bele den baa wallundirde e hakkunde meden go ma en yew ko faati groupe aji de tawno ko kalden ko pinde fof ma sos groupe wiya sosi odo groupe ko groupe suudu nene ma sos groupe wiya o ko groupe suudu baba ma sos groupe dum ko groupe gijiraabe dum ko groupe galle dum ko groupe wuro dum ko groupe legal groupe aji ngassata pinde fof mo wela ko odo groupe ciosade rek ya kadi sos hono odon groupe waaw beydude hen yimbe dum non yimbe be tampi di don andi ko wonande yimbe be kaldumi yimbe be jimi walla kadi o joji di kedim jomu melne tampi hen sabu o yimbe be don hay goto namdata ko dum est ce bad beyduma e guru walla me was beydudam dum ene wada kono hewani pindu fo souci en jogi numero ma beyde hen walla anduma beyde hen dum tagi yimbe be fof en gona e groupe aji di go basa yeltude halde groupe bo kadi rewdon ha bona didi jomum taw alana dum tan taw no liggo wala no wada goddum sa halani wodon nangirda dum tati jomum yalta kadi wodon nangidan dum taw no alana dum jot ko fati odon groupe dum non hadima beydun nedde groupe il faut ko namdoda dum WhatsApp non yimbe hewbe badi message uji ko fati WhatsApp e dedon gede gede kew wonande kadi ndende fuddi nde yimbe ne ciosu groupe pour suma banway groupe biya a yaltata ƴettuma walla kedoɗa e ɗiɗon groupe aji taw an wona ɗum woni fandare ma kadi ko kedotoɗa ko kadi moƴƴani ɗum ɗon foof noon e commentaire uji ɗi yimɓeɓe duttinta e WhatsApp WhatsApp heeɓi wadde hen ko mbiyata ɗum fonctionnalité woni hen mbaɗata hen gueɗe keese kaɗo jeema heddade e ɗiɗon groupe aji ɗum noon joni fonctionnalité goɗɗo kadi yalti nana ɓooya wawde haddi yimɓeɓe kono wona yimɓeɓe foof gandidi ɗum onoon fonctionnalité walla ndeɗon hutorde nafat ko kala neɗɗo jiɗɗo ɓeydudema groupe wawata ɓeydudema groupe il faut ko namduma beele aɗa yiiɗi nadde oɗon groupe walla a yiiɗa nadde oɗon groupe ko an ƴettata décision ma yidde wiide mbaɗa o groupe ene joƴƴi walla ene moti nadde walla ala ko ɗum hande jiɗɗen hollude bandiraɓe ɓe holno waɗirte saabu yimɓe hewɓe ganda no waɗirte won andude kono woɓɓe ganda ɗum noon koye nder weltare TV mbaɗaten ɗum hande e oɗo ñalawma soɗon jiiɗi yiide no waɗirte on keddoto beele oɗon jiiya gueɗe ɗe foof ne jarate ma en gara so tawi aɗa yiiɗi yaade walla wadde oɗon fonctionnalité ko mbiyata ɗum activé walla hollude ko oɗon fonctionnalité wona e téléphone ma a udditan WhatsApp ma sa udditi WhatsApp ma jaaha hedde ɗeɗo toɓɓe tati ɗum woni dow ɗo ɗo toɓɓeteɗe ñoƴƴa hen sa ñoƴƴi hen ma yi ene winda paramétre sa windi ñoƴƴi winda paramétre ɗo ñoƴƴa e paramétre ɗo ma udditane ɗeɗo gueɗe sa udditi ma yi dow ene waɗa ko wi confidentialité woni sirruji ma ɗon batta sa yiɗa yimɓeɓe jiiya photo ma profil yimɓeɓe jiiyata sa yiɗa yimɓeɓe jiiya indema yimɓeɓe jiiyata sa yiɗa yimɓeɓe ganda est ce que a heeɓi message mo neldeɗa o ko ɗon mbaɗata sa yiɗa yimɓeɓe ganda est ce que a janggui ko ɗon mbaɗata kala ko gueɗe koye ɗo woni sirruji ma mbaɗata ɗum ɗum tagui sa waɗini sa ari ɗo a yiɗa hay goto nandudemo e groupe jaahata ko ɗo hennen to wiyete groupe sa jippima less ma yi winda groupe sa ñoƴƴi hen ma gueɗe tati jaltu ko woni dow ko winda hen ko tout le monde ko dendangal neɗɗo joguiɗo numéro ma ene wawi ɓeydudemi groupe ɗimmo ko mes contact c'est à dire ko yimɓeɓe mbaɗɗa ɓe moftuɗa e téléphone ma ko ɓeɗon ɓe bindiɗa hen inde mumen ɓe ko ɓeɗon rek mbawata ɓeydudema e nder téléphone ma sa yiiɗi hay goto wawa neldudema hay wonɓe téléphone ma ko ɗum ɗo tataɓo on mbaɗata seuf yimɓe ɓe jamirɗa yo ɓeyde hen ɓeɗon noon aɗa wawi goto goto wadde hen inde muɗum ittude ɗum ko ɓeɗo rek mbawi ɓeydudema e groupe kono heddiɓeɓe foof mbawata ɓeydudema donc sa ari ɗo a ñoƴƴi sa yeehi dow ma yi diide tati ɗi banggue ma
ñam diidi ta nangi ta koy nangi da telephone ma ko jungu ñam bangi ma ñam go ma yihin diidi te nando ne wada hen diidi gongel ne wayno veni sa ñuji hen konta kuuji ma di fo ma di gon rouge ma yidi kany fo edi gojji wala edi ñojja firtu wonde ko kambe fof be ñojjam les non ado way ñuji do mbada ko wite valider joni wonay wadde mise a jour so wadde wadde mise a jour joni sen jiddu tim ma ngi do hennene 1600 e pawdi contact hay goto mabbe beedo en tout cas numéro du gonde téléphone ma di fodi mbada enregistrer gonde téléphone ma ko 1000 et quelques hay goto mabbe waawa beedude ma e groupe kala beedo mi groupe ma namduma bel adi yidi beedede o groupe wala ayida beedede e groupe donc ko an jogi ndima ko hankitin waawde beedede e groupe ko ndima guma ko an jabat bele do neddo on beeduma e groupe wala beedeta hankitin ko an yewat nafore ma bele do hennen ada bawi nadde o do groupe holko groupe adantuma e beedare wala yoga e gede ma en gartoy hen de tawno en wadi bangi biite do nafara ko windude hol nafore groupe hol faandare groupe dum tagi sa namdi ma neddo wala nelti neddo lien o yi description dum no bawi hokkudemo mana yidde nadde groupe wala waz nadde groupe ma en gartoy e video ko mi sosi groupe mi jaw hol mi beedu men beede hen Saydou Ba beedi hen Saydou Ba mi neddo o windi kam message o wi kan wande mi wawa beedude Saydou Ba sabu Saydou Ba ko hadi kam beedude hen nando o namdim kam non bele mi wasa beedude mo hen wala bele mi neldanmo lien pour wawa arde e nadde o do groupe joni mi wada hen mi neldamo lien mi ñojji hen donc be neldim kanko Saydou Ba ma heb message njehen to jeben bo en jehi Saydou Ba ngarten do hennene jeben way mi hebi message ari do ko Saydou Ba neldi kam message en namdi kam be bannaare groupe mi ñojji hen sa ñojji hen do ma yi wonde en wima wonde o groupe sosama beladi naden ko Saydou Ba nelduma o do lien joni so tawi wonno description mam jew description mi jew fandarde dum do joni at jogi balde tati jabde ko nelduma ko wala salade ko nelduma ko dum tagi sa ari do hennen ado bawi jaba wala cialoda min non mami sal wonande mi jida nadde groupe donc mi salim mi wasa nadde wala mi jabi ñojja hen accepté sa accepté ma beydi e groupe ko dum wawata walluden dum non goto meden fof ma jiftu responsabilité mum jabde nadde groupe sa nadde groupe ko on sanga non mbawata addu beydari ma wala ballal ma e odo groupe sabu goto meden fof foti addu ko ballal mum so nadde groupe mi natta e groupe rek mi alata mi addata yiyandam mi addata ballalam non wona hunde fonde wonde kalan bandirabe sede ko fati e weltare bibi ful weltare tv kala modon jiddo hebde jewte men ko nande karalle kesse ko nande budal yurmen ko nande kabruuji men demgal pular ko nande kabruuji men cuftal balli ko nande foyri gendi ko nande ciorgal rend ko nande darnde debbo der galle ko nande tobber bandirabe rewbe ko nande gede e gede godde woni tufndi gandal on badat do abonné ñojjondo badon abonné kala video jaltudo ma on kep ko wiyete notification e widon video ji jalti ko ñande fof yaltinata video ji kessi ala fof ko luppoto don wala ala fof ko mankerto don so tawi on badi abonné ñande fof ma on kep video kesso ko faate de do gele budal yurmende ko yewtere wande fayida yewtere findi noore yewtere jangi noore yewtere dendangal gede de jidda jangude ma jangu hen budal yurmende gal arata ko ñande amde ha ñande mawnde ñande amde ko gandal jangde pinal arata hen ñande mawbare woni mardi arata ko faate cariika ñande fof emin tian emin bayla yewtere nde min gadda gede godde ñande alarba ko faati e dewde meden de tawno eden poti hisnude dewle meden eden poti wallude bandiraabe no goniri e cuudi mumen e wallude beeno no worbe kadi no mariri galleji mumen donc ko yewtere wande faayde go ma jangu hen gede kewde ma fam e psychologie gondo e nde don yewtere dawle de tawno ko batukuji
nelda bat kuji di ko badadi ko wite wittu analyser ya famde holko tagi edo enen jogi dedo tiadede hol peje de batten ha mbaabe rentade jangu wonande ben wonbe e dewle holno badata ha mbaawa rentade e didon jobbi de bedon njanidi de tawno ebe ke wiide pular en he wiide wonde so tawi a yeni wota jew to njanda do jewtu pergirda do dum non goto meden fof ene foti hettade dum fama de tawno tiadel den way taw arani ma mais jangu tiadel den mbawi arde ma ko dum don tigi podden kadi famde e dedon yewtere de tawno ko yewtere wonde fayida yewtere den non ko musidde men ciarno men Abdoulaye Sarr he waddudu ciarno Hamdal Ghali Ba e wobbe wonbe weltare TV wala weltare bi fulbe nyande alkamis ko cialal balli de tawno be bi wonde ko cialal woni afungalu so tawi hande a nyawi ala fof ko mbawda wadde ala fof ko mbawda gollade ala fof ko mbawda dum nindi dum non den poti hisnudi cialal men denen gurko meden so tawi en kisnan cialal meden rek ala ko mbawden wadde dum non eden politique cuprade cialal gal e labal gal jewtude ne ngara ene dentini yimbe wonande nyabbuli gonadi wonande nyabbuli paade ka tintudon ko faati labal eden bawi wadde tirde eden jogi docteurabe hewbe invitébe e deden yewtere wala ngaddudi hen ballal mumen de tawno kadi be poti addudi hen ballal mon onon koy mon yewi yankobe ayawo Weltare TV onon cokla ballal mon odon bawi neldudi e sen gayni yewtende ma en baddo numéroji odon bawi neldudi dido numéroji ngam neldudi battukuji modon so don jidi feccude e bandirabe e témoignage juji modon wala kadi dendangal gede di jidon ko faati denon tiadene gile dewle en ha e gede godde ha e gandal ha e cellal balli bele yimbe be en baba naftorade dum dum non jewtide en badi ko witi psychologie kewdo de tawno koko witta en ewiya yimbe andubi dum wonande dido lettreuji garoji ha yimbe baba andude kedi holno bawata wadde bele den baba dandude koy men e dedon tiade ñande aljuma ko buudal jurmen garo beden bay huutrade dino ndedon yewtere wala ngaldon buudal yure ha bawen famde gede di en pamano e diine men bawen namdade bawen andude kedi wonno badiranno den gede to wona non fonno wadirede en bawi kedi waylude en wadde odon bawi addune hen namde modon e commentaire odon bawi kedi neldude vocal pour wawde namdade woni yoge gede e buudal yurmen garwal ma en baaw addude hen yewtere ko faati e namde modon so tawi kay analyse fof wadama wala witto wadama adde ha baawen feccude hen ko dum don woni dum non goto modon fof en way wadde abonné so wadi abonné ma o hebden dangal jewti men de mbadeten ko ko musiddo mon gido mon Seydou Abouba Arnaudo hande ngam yewtidde e mon e ngam feccude e modon odo video ko faati e karalle kesse yo Allah hokku en kadi nyallude e do jam cellale kisal mo jeralle modon